Min noon, so a yii mi ittii ma to ngonɗaa to, mi addii ma ɗo, njiɗmi ko mballaa kam e hare nde. Min déjà, ko mi yandinɗo mo. Njiɗmi kadi encore mballaa kam, haw ɓura yande. Ndekete kewi ko ɗo fof an waɗi ɗum manigance. Min holko jaran ma ɗum ɗo eti? Jalika wonno, a ronki ɗum waɗ digéré. Wi en waɗde ma ɗo eti. Mi seeri ɗum, yehi hooti. Mi sikki toon yaay, har nde foti gasande, guerre o foti fawaade les. Mbimi gasani taw ko min o waɗi ɗum. Eyyi, ko min. Ɗum fof de ko waɗde ma protégé. Mi suuɗaaki heen hay dara noon. Njiɗnoomi kaalden e problème Jalika o. Parce que debbo alaa ko ɓuri dewgal mum. Anndi Jalika no wayi yiɗde Jibril ni, e Jibril no wayi yiɗde Jalika. Ɗum noon njiɗnoomi ko dewgal ngal, njaaden heen koyɗe jam, njehen njeewtiden heen, kaalen pour Jalika rutto. E so ɗum ɓenni aan Jibril, aɗa waɗi ko muusimi. Oɗo Leyla mo kaɗɗa liggoyaade, hoto pawɗa ɗum? Han? Mais Leyla waawaa liggaade. O haɗi? O haalni kam. Mbimi yo fad mi haalan, namno am, namno baawam. Namni maam. A jaɓi, mi namni baawam, baawam wi waawaa wonde. Yo jooɗ. O anndi kanko ne ko desaaɗo. Jalika ɗo wonno, alaan mbindan, alaan hay dara. Liggotono liggey galle fof. Haɗi mi liggaade kanko, yo liggo. Min mi wonaa Jalika, Jalika wonaani mi. Jalika doole ɗe jogii ɗe pour fewnude galle e defde, min doole ɗen mi jogaaki ɗe. A yii kam, mi wonaani hay feccere neɗɗo Jibril, mi waawaa. So mi waawaa, mi waawaa, en kaaldat goonga. En plus, min mi wonaa mbabba ma. Ko muñal waawi fof o duna. Allah jooɓo rokkirɗo ɓesngu. So Allah rokki ma an jeyi, so haɗi ma muñ, Allah ko joom yurmeende.